weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to torol law bo sayange nara damga lowre kon waktu yoni hato guiɗimaka e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal kikiɗe hanki o to département mo fatiga ko accident ji ɗiɗi mbaɗi toon kene foto wonde yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen to leydi mauritanie hoorejo jagoɗe leydi ndi hanki darima e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe ngol watti laabi tati e nder ñalawmaji ɗiɗo hen kala woni aljuma aseɗe alir kala gam hollirdeɓe kuccama gouvernement makko keso to leydi mali jangoji tati baɗɗe ñiɓirde koninkoɓe leydi ndi kene foto wonde koninkoɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen to leydi guine konakiri ngol woni go alpha condé ene joɗodo yoga e yimɓe landa mum guila rewa e lefola laamu leydi guine to Côte d'Ivoire trafic drogue kene foto wonde yimɓe jeenayo nanggama kene foto wonde tonuji ɗiɗi taw ko cocaïne ɗum woni ko teta to Burkina Faso sappo e joyo koninke mbasi pittal men taw koye ñiɓirde koninko mabɓe taw koye janguji baɗaɗi toon ñalawma hanki o kabaruuji men mana en ha to Ghana Nigéria Cameroun kami suuɗama en jaa ha to joolam jaɓeri kami zappo wasi debbo nayejo jaranoɗo e duuɓi temedere e sappo e jeenaya ndungu musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗena gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata en ɗama jokkodira e gorel teya mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago fode sa jokkodire golel teya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓikinade sa yeehi to site golel teya ma yiitoon kala ko golel teya safrata sito noon ko www.gorelteya.com sa yiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe golel teya so tawi koto leydi France ɓeɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis d'Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gurela teya ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Djibisi ko bawɗo listihara so wannima listihar cikkata ko nder ɓernde ma o woni
ceerno Djiby Sine wiye kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiye nden distikar ko inde ma e nine nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djiby Sine wiye dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettade ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sine jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji 9 ene jalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sine safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗi hakkilol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dorraɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno Djiby Sine yarno ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sine yawren ɓe wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggueyaji bonɗi ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sine jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sine andina dendagal kilineɓe mumma wonde mo tawi nder naksot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawi oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sine numéro mom téléphone numéro makko whatsapp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko whatsapp omo wiye noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno Djiby Sine andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawi toon ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seeɗneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden danɗo faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase joyi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye mawɗo leydi Sénégal Macky Sall holliti weltare mum kono ne kadi duwanima wonande cuptaɗo mo horejo leydi France caggal nde supta e dawal mum ɗimmal ɗum noon ko ñalawma hanki o kikiɗe hanki sanga 21h nde jencude nde yalti dañi lamɓe hewɓe wonande nelduɓe oɗon a duwawa to Sénégal keddoɗen gartaten koye poste finance oɗo saaha teskama guila e yontere yawtunde yogay kontoji kewɗi gonnoji toon kala ɓaftama taw kadi koto banggue technique ko fati e banggue guyka systéme wonande ɓen hettunoɓe ɗiɗon fannuji kene fotta wonde milliard piccala joyi copreje franc CFA woni ko dirtina toon woni hen noon nayo wiya teb Abdoulaziz Diallo kono ne kadi Abdoulaye Mamadou kame Abdoulwahabou Deme e Ousmane Diallo ɓeɗo hen saaha mbaɗama garde à vue gam loskoji goɗɗi a jokkude hen yogay fiyoɓe mburuji tawiteɓe leydi Sénégal taw kadi ko joguiɓe fuuruji mburu ɓakkere so tawi ne jiiɓa farine o jiiɓirta ko juuɗe mumen ngala machine aji oɗo saaha ne gullito caɗele ko fata banggue farine mo Sénégal hande wati kono ñayi ko ni ala kala ko moƴƴi hen ɓe kolliti hen oɗo saaha noon ɓe ñaagui ko yurnitade laamu ngu ko fate banggue ɗen caɗele hanki ɓe gadduyanno ko marchandise walla mbiyen farine Mauritanie caggal mum noon nde ɓe garti e farine mo Sénégal on saaha noon ne moƴƴino kono oɗo saaha farine Mauritanie ɓuuri ni moƴƴude hay farine mo Sénégal o ha tenti noon kamɓe ɓen a jiiɓiroɓe juuɗe mumen ɓe kolliti hanki sotere fiya mburu ene uura legal kala ha e wuuro kala
ko nden yimɓe hewɓe gandata mburu juuɗaɗo yalti kono hannde aɗa fiya mburu ha gayna tawan hoore maɗa piyo mburu hay urdema urata ɓe kolli hen noon mette mabɓe no fewi tene kadi ɓe kolti ɗum ɗo henna wona golle hay seeɗa Batu Oumar Yuma taw kadi ganduɗa ko goto e jeeyaɗoy benno taw kadi wonino taw kadi ganduɗa wonino chef de cabine mawɗo leydi ndi wonino jagorɗo ya ngara ɗum nan kadi maire wuuro Thiadiaye hanki waɗi batu mum to Mbour gon batu noon ko yidde hirjinde yimɓeɓe nde nangganta mawɗo leydi ndi ko fate banggue sungoji sarɗi yankoji payaɗi ɗi beele kadi mawɗo leydi o so dañi toon kewendi o ɓuura kadi wawde gollade golle ɗe o garɗinta e nder leydi ndi yoga e jaydel noon bindi e konnguɗi gam widemo o wi wonande manda oɗo henna so gasi ha laaɓi mawɗo leydi ndi wonta wattu manda goɗɗo ɗin konnguɗi noon wo yeddi ɗum subaka hande o kanko Oumar Yuma o holliti ɗemngal makko meeɗa tatade e wiide ɗiɗo henna konnguɗi to Sumba Juma Dakar kene foto wonde yimɓe tato awoɓe majji ha hande jiitaka ɓe gonno ko nayo nayaɓo o noon kañuma yitama kene foto wonde 21 kilométre hakkude mumen maayo ngo ko toon woni ɗo ɓe majji kilométre ji 6 place Sumba Juma hen goto ko ɗon yiita o noon ni wuuri kono tato heddiɓe ha ɗo gondena cuwa taw yiitede haade men jaɓɓoyade musidɗo meɗen Amadou Ishaga Kebe ma en jaɓɓoɗo hen Yero Diallo to Ndoga Babacara aɓe gullito caɗele teskiɗe nder commune mabɓe kanko on Yero Diallo ton to Ndoga Babacara ala kala koɓe jogui guila tan Sénégal dari ha yettiɗo hen ɗo ɓe gonno guila nden ha hande ko ɗon tan ɓe goni aɓe ñaago laamu ngu noon nde wawata siftorde ɓe aɓe gonani laamu ngu kono kadi ɗum ɗo henna ko ñagunde faade e laamu ngu kala nde wawata yaltinde ɓe e caɗele kam e jukayru bonnudu ɓe juuki toon to Ndoga Babacara. Assalamu aleykum Sar Abdullaahi mi salminima no fewi mi yettima ko yidde tan haalandema ko woni ɗo e tolnade minen diwan mo Ndoga Babacar eɓe mbulito laamu leydi Sénégal gardiɗo hoorejo leydi Sénégal nde ciftorton min mbatto noon min hakkille no fewi mballito ɗon min saabu Ndoga elle jeyaka e nder leydi Sénégal saabu ɗo e nder commune mo Ndoga Babacar bila ñande wiya commune aji cañsama ko elle minen hayde wonno comité rural nde samoranno min seeɗa kono ɗo commune Ndoga Babacar ko ɗo mbawanmi haalde e diwan Tamba ko e Kounda min ngala laabi goo hôpital uji kam ɗum min kalata saabu hôpital amen mbiyaɗo ko o woni hôpital amen tigui o en waɗat waktuji ngara tawa hay parastamol ala e nder hôpital he boom ta parastamol woni ko ala e nder hôpital he laawol kam ko hay gotol a wawa yiide e nder commune Ndoga Babacar tawa ko laawol ngol ganduɗa hay sindo ko kallu boɗejo boom tawa ko pewnaɗo kam ɗum a yiyata e nder commune o foof commune o waɗi temedere e ko fawi école aji ngala ha hande a yiyat école bahaɗo ha hena hempi tawa fallanterje muɗum haydara ala ko waɗa hen ko limce ɓe ɗukata hen so hendu gaako ko heewi hendu so hendu immima loƴa ara e jangoɓe ɓe fofof ko jiida e ɗum ko ambulance hoore muɗum e nder commune Ndoga Babacar fof mo ganduɗa ena yaaha e ci'e temedere fawde ambulance hay goto ala e nder commune mo Ndoga Babacar ɗum ɗo fof ko caɗele amen kono noon ndiyam ɗam kadi min jejjitta ɗam ndiyam ɗam kadi hoore muɗum ndiyam ko woni ko ala e nder commune o saabu so tawi a ƴeewi e nder temedere kala ko 10 ɓe woni jogiiɓe ndiyam hay ɓen tawa ko ɓe renduɓe ndo nokku goto kono 90 o fof ala to ndiyam woni hen so tawi woni kontama e nder caɗele commune mo Ndoga Babacar min Yero Gonsulor Diallo de miɗo wawi wiide sen mbaali ɗo e ñalliɗo yewtude en mbawa gaynude caɗele gonɗe e nder commune Ndoga Babacar nde wonno so tawi won ko fuɗɗano kam wona woodi ko fuɗɗa kono kala ko laamu leydi laamu liggoto minen haydara ala ko yetti ɗo e commune mo Ndoga Babacar min jiyani dey hay sindo woni no noon laamu o ena liggo kam so tawi ko temedere ɓe liggoto minen kam ko gotel ari ɗo 190 ɗe moye min jirani ɗum guite amen elle nder commune Ndoga Babacar kam
o wona e nder leydi Sénégal o jiya ɗum noon miɗen ñaagi laamu leydi Sénégal nde siftorta komin Doga Babacar gande min tampi min ngulitatno ko min deƴƴatno tan hannde noon min ngari miɗen ngulito laamu leydi Sénégal bila to président to haa to ministre ji to haa to député ji to e denndaangal wonɓe e laamu leydi Sénégal mballe commune mo Doga Babacar commune Doga Babacar de tampi ndiyam alaa laabi ngala courant ala école aji ngala hôpital uji ngala ɗum ɗo fof de min ngala ɗum noon min ɓulitima ɗum leydi Sénégal min ɓulitima ɗum hoorejo Macky Sall nde wattantamin he ɗum hakkille on calminama o ko yero Gonsilor Diallo Abdullaahi Saar a jarama mi salmini fof wonno ko Doga Babacar caɗele ɗeɓe kalɗe ko caɗele teski toon so tawi laabi ngala courant ala ndiyam ala safara ala janguirɗi ngala boli ngala eɗen gandi ko caɗele mawɗe goni toon sen giwi to diwan toon to diwan mo Tamba gartaten koye accident musɗo baɗɗo hanki accident noon waɗi koto nokku biteɗo Tateguena ene tawi nder département mo Fatick taw kadi ko camion malinajo goto kam natodiri e oto 4x4 goto ha ganda yimɓe joyo mbasi en pittali mumen ko minute aji sappo tan pawi hen ɗonne kadi accident goɗɗo kadi waɗi ɗo oya accident wannoɗo sanga 15 heures woni tan sanga 3 heures on accident kadi ko 4x4 goto kañumne yani ɗon ha ganda yimɓe ɗiɗo mbasen pittali men hawri woni yimɓe jeeɗiɗo haare bonde wande ñande jamma asenne jofi aled hanki o nden haare noon dañi sababu ha suka gorko goto biteɗo Hassan Gueye chauffeur wasi en fittadu muɗum taw kadi yooɓi fittadu makko ko suka gorko biteɗo Ismaila Ba ɗum noon koto Thiaroya ɗum waɗi koto Thiaroye legal bitengal ɗum waɗi koto ñawɗum waɗi koto Thiaroye legal bitengal Santé yalla ko toon ɗum waɗi ɗum noon rendiniɓe ko suka debbo on suka debbo noon ɗum jeeyi sababu haɓe mbarodiri hen kanko Ismaila Ba o noon o wiyama teɓoɗo saaha mo tawi juuɗe dadiɓe caggal nde sukaɓe hewɓe mettini mbine duppoya galle mabɓe caggal noon police wawi arde tambade nden ka e kisal a galle o ha joni keddoɗen koyɗen caɗele kulɓini kadi waɗi ñalawma hanki o sanga tan 11 heures to Thiesa legal biyetengal Darussalam cukalel goɗel biyetengel Mouhamed Lamine Haydara yarata koye duuɓi 7 won tan nanngude ɗum nanni ɗum e huɓere wonde e mahede nde gasani dañi kam ganje cukalel ngel gañande muste no fewi yinno ko hirsude jaafoɗon e konngol ngol yinno ko hirsude cukalel ngel ene noon o wattindi ko yuude cukalel ngel laaɓi e reedu kadi o gañi ɗum e junggo o rutti kadi o ŋeri dande ha fuɗɗi tajje seeɗa cukalel dewel ngel noon miñum walla mbiyana mawni ko dewel biyetengel Aïcha Haydara nde gulali keewi on gorko noon ko ɗon dogi ha hande yiyaka laaɓi mum noon e kaaki mum gaɗɗe tawama ɗon kono ha ɗo andaka taw hol waɗɗo ngal ɗon badala ɗum mbiɗen ni ɓe nde mbawata rentade no feewi jeheten ko ha toon to Ziguinchor Amadou Issaga Kebe hol caɗele e holko kewi toon oɗo saaha mo gonɗen toon to Ziguinchor. Assalamu aleykum oɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe Weltaare TV on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw ina wayno kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor e gotari Ziguinchor ina wayno ko muusi waɗi hanki jamma beɗo ɗo hol ɗum to legal biyetengal lewna ko kewi toon ina wayno professeur goto omo yette Diallo eyyi ina wayno omo hawre ladial hawrinimo e ladial noon e sababu ko joom suudu makko ina wayno e guure dowri he nokku wuuro wiyetengo Ñakhar omo dañi toon diwan Thiès omo dañi toon cuddiɗo goɗɗo mataw cuddiɗo o no jogori arnode hurtade e nder Ziguinchor e ñande julde o ɗaccino gorko ha leeli haɗa wattu kejo yonata ɗo gorko hewno ko findinirede ummo kanko findiririmo ko diwlin gulɗo o yuppe nofru makko ndu ina wayno gorko ko ɗon hawre ladial ɓe dañji noon ɓiɓɓe nayo debbo o noon police en gari jagguimo o woni koye juuɗe police en eɓe uddite enquête so numimo ɗo eɗen gandi Abdoulaye Balde ina wayno AC ministre o noddi parti makko ko hecci hanki to Thiès Dakar o waɗi kumtari o wi noon omo haalana parti o président de la république
ina jogori sansude gouvernement o ɗum noon il faut que ƴetta e parti makko e sukaɓe ɓe mbawa liggade so ronki ɗum so tawi o ƴettani kanko o ƴetta kaake makko o yalta e APR ina wayno ko gaddunoɗo parti makko o nanni toon ɓe jaltaɓe keeɓe boowal ɗum noon o waɗi déclaré ɗum ɗon hanki eɗen gandi Doudou Ka no kalanɗen ɗeɗo balɗe fof omo jippi e jamaji e jumaji omo addi balle ina wayno hanki o waɗani bammakko silke Qur'ana kamilaji nogas almuɓe yanoɓe toon ɓe e journaliste tawtoraɓe o waɗi million ŋaji 2 o tottiɓe almude fof darodirde e 600 million ŋaji 2 o waɗi almude fof darodirde e 600 joni ha kikiɗo o waɗi yasin 150 yasin almude fof darodire e 105 o waɗi ɗum million e 100 ujunere ɓe mbaali ɗon mawludu ha weeti ha salatu ina wayno ko ɗeɗo golle ɓuuri hanki kewde ɗo e nder wuuro ngo kanko oɗo Doudou Ka e waɗande bammakko silke Qur'ana e duwaw gila noon tiwa wonnaɓe ha heɓanma Thiès heɓanma Ndiassane heɓanma Kaolack heɓanma Kapsikiring heɓanma Sédhiou heɓanma Oussouye heɓanma nder Guinée Bissau yanma ha e Kolda e diwan ɗo fof ina famɗi almudo alamo keddiɗo so wona garɗo ɗum noon ko basuji e fofo e sadakeji e dowuji ɗiɗo kabaruuji Weltaare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Kebe gorko mo Mbotto joɗani ɗo henna Weltaare TV e ballal Zig FM yallo ke walde jam Amadou Isaga Kebe findinirede tamaro walla kosam walla ni karaw gulɗo jaw sanga wendogo mo saɗa hejjo baba galle ɓuri findinirede de ndiyam walla ndiyen nebam gulɗam jaw wulne yuppe nofuru gorko ngam nawliri subhanallah ɗe mbiya tan ɗeɗo henna gueɗe e kala saaha ko gueɗe kewɗe wadde e nder leydi Sénégal nde yimɓeɓe mbattata haqqillaji mumen lawligo koko dawa dawde e yimɓeɓe nawlirede tagata mayde nawlirde kadi woto tak neɗɗo a warede hena sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto Mauritanie jafoɗon sen giwi to leydi Sénégal paɗen jafoɗon sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie jagorɗo social to banggue balle yuɓɓini ñalɗi rokkirde ko fate banggue koppareje jonɗi no fewi woni Safia Bintou intahaha o holliti wonande ɓe jaltini kene fotto wonde milliard koppareje uguya ɗum noon ko yidde wallidde yimɓe hewɓe finoɓe e nder Nouakchott kene fotto wonde communaji jeenaya taw ganduɗa kene tolno e ujunnaje 10 bani adama walla ujunnaje 10 ɓiɗɗo Mauritanie pinowo e nder Nouakchott hewɓe hen keeɓi balle taw kadi ganduɗa koye cate jokkodirde ko wayno tajour kame UNICEF gam wallude yimɓeɓe ha moni kala daña ɗo dillata hoorejo jagoɗe leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Bilal Mashoud hanki huccodiri e sarɗi yankoɓe to sur sarɗeji no leydi Mauritanie ɗum noon ko guila tan aljuma aset alet hanki noon o dañi waɗandeɓe kumtari caggal nde o bismiɓe wo holliti laamu leydi Mauritanie yaltini kene fotode 100 e 20 milliard koppareje uguiya kiɗɗe ɗe ɗum noon fati tan koye carburant ha leydi ndi wawa dañde carburant timmuɗo taw kadi ala kala ko ɓeydoto ko fati e banggue cogguji carburant e nder leydi ndi kala ɗum noon laamu ngu ko wattude haqqillaji mum faade ɓesguji leydi ndi kala nde moni kala tinata ala kala ɗo coggu ɓeydi hen kono ne kadi wo arti e hollirde laamu ngu haɗan ɗon tan yaltini kene fotto wonde 200 tonnes taw ko liɗɗi
ngam wallide yimɓe ɓe e nder leydi ndi kala ko fate banggue gaz galleji ha e gaz nokkuji mawɗi kala foof wemnana yimɓeɓe taw kadi caggal ko laamu ngu wawi darade hen ha moni kala yiito hen hoore mum ko fate banggue boutique aji ɗi ɓe innire amala ɗinne kadi waɗa marchandise uji cogguji mum jippi ha less beele kadi wawa naftude ko balle ɓurde hewde noon kene foto wonde temedde ɗiɗi e sappo taw ganduɗa ko ujunere neɗɗo heeɓi dañde ɗeɗon balle e nder nduɗo hen lewru korka teddundo toon to sursarɗeji ndu leydi Mauritanie o holliti kanko hoore jagoɗo gouvernement mo leydi Mauritanie o arti e hollirde yeeso sarɗiyankoɓe ko fate banggue kuccama golle gouvernement makko kesso oɗo hen toɗɗaɗo o dañi kene foto wonde temedere jeegom dande taw kadi ganduɗa ko weltaniɓe mo golle makko e kuccam makko kala kene wona sappo e tati woni ko jaɓani golle kam e kuccam golle makko kanko hoore jagoɗo leydi ndi warti hollirde wonande laamu ngu yaltini kene foto wonde ujunnaje 3 tonnes taw ko ñamde jawdi ɗum noon jawdi leydi ndi kala beele wawa dañde yeeye taw ganduɗa ko cogguji beɓɗi newiɗi kono kadi koko haɗa tene kadi ma daro kadi e haɓede wonande ɓen aroɓe cooda e ɗiɗon magasin uji taw ganduɗa ko ñamde jawdi duttoya e nder jeereji enen jeetoya ko ɓuri ɗum serde o holliti ɗum wona hunde jaɓetede maɓe daro hen doole maɓɓe kala no ponno gouvernement mo leydi Mauritanie holliti ummini hare bonde hare mawde gam haɓade colli ha tenti noon e nder état mo taraja kame barakana ha fayenma gorgol kala ɗum noon ko waɗi ko pelle tati ɓe ko dow ko fate banggue drone woni hen kolles ɓe pompat ɗum noon gam teskede colline kewi tene kadi koko jogori bonnude remruɗo jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ndema holliti maɓe daro hen doole maɓɓe kala no ponno tene kadi ɓe puɗɗi wadde ɗum koye lawol Rosso taw ko nokku biyeteɗo hakkude Rosso kamɓe nokku wiɗa antikan ko toon ɓe puɗɗi wadde ɗeɗon gueɗe la charte haratinen ɓe kolliti maɓe puɗɗi to seppoji kame batuji maɓɓe caggal duuɓi 3 ɗiɓe joƴƴini gam haɓade ñaw coronavirus e an jeeɓe rendude wi jayde al akhbara ɓe kolliti maɓe juɓɓina yaadu maɓɓe ñande 29 lewru avril woni aljuma paɗo maɓe juɓɓina wonande seppoji maɓɓe ɗum ko caggal hanki nde ɓe mbanno jonde maɓɓe e gardugol biteɗo woldu nafi taw kadi ganduɗa ɓe kolliti ngal ɗon cetal noon ko daranade fodde haratinen guila e dawrugol hay gueɗe dendaɗe e nder leydi ndi kala foof koko renda ha timmi to Mauritanie keddoɗen gartaten ko fate banggue Nouadhibou taw ganduɗa ko blogueur jagganoɗo biteɗo Hamida wuldu Ubaydallah taw ganduɗa ko nangganoɗo soka kene wona joni lebbi jeegom e nder kaso ɗum ko caggal nde yaltinno vidéo goto vidéo ne haala hen ko nguɗi mettuɗi faade e laamu ngu ha tenti kadi faade maire gardiɗo walla mbiyen waali gardiɗo wuuro Nouadhibou jeyino sababu waɗi lebbi jeegom e kaso o accitama o yalti wi jayde al akhbar ha joni to Mauritanie keddorɗen hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani holliti e nder ɓatake muɗum omo wiya yo jogoro jaam nando makko hoorejo leydi France caggal nde subta e nder gardidi lefol laamu dawal mum ɗimmal hakkude muɗum e mari loppena pharmacie ji ɗi Mauritanie ne jogui caɗele ko fate banggue leɗɗe biyeteɗe aspirine gam teskede ngakkugol oɗo saran jagoɗo Cellal ɓalli leydi ndi holliti ɗo e balɗe ɗiɗi maɓe gaddu quantité jonɗo no fewi ka wawa kam timmude kene foto wonde ɓiɓɓe leydi ndi sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali ka militaire uji 3 hanki subaka woni ko jana nder leydi ndi woni hen ka koto Sévaré goɗɗo noon hen ka koto Sévaré goɗɗo koto ñono goɗɗo koto goɗɗo koto amplite ɗum waɗi ɗum noon koye nder leydi ndi kene foto wonde koninkoɓe jeegom mbasi hen pittali mumen jeegom ngasi hen pittali men nogas gañima hen taw kadi waɗi ngal ɗon badala ko Al-Qaïda kamɓene laamu leydi Mali ɓe kolliti ɓe jooɓima kene foto wonde 11 fittandu taw ko ɓen joguitiɓe armeji ne hen
kamikaze kaɓɓunoɗo golɗona pittol e oɗon oto ha wawi yennude ɗum e nder kawuji mintreɓe mabɓe état majeur général armée leydi Mali erima ɓiɓɓe leydi ndi hanki e communiqué mo yaltinde ɓurata rentade woto haqqillaji mabɓe beñede woni hoto haqqillaji mabɓe beñede woni konguɗi walla nannede woni hunde e koye mabɓe taw gonɗani rentade kabaruuji ɗi gonɗani rentade nadde e hunde nde gonɗani rentade ɓulnade hunde mbiya ko ni foti wonde ha jaltina pewna mbaɗa ɗum comme gonga ko bomde leydi ndi ɗum jeeyi sababu hande ɓiɓɓe leydi ndi kala koko mbomodiri hande awa andude hen ko woni gonga ko woni fenade gam rentindemo ɓiɓɓe leydi ndi kala hoore jagoɗo leydi Mali woni Chokela Mayiga joɗodima e ambassadeur mo leydi Russie ngal kuccodiral noon ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tenti ko fate banggue mayɗeli bannude to Moura ha ganduɗa leydi Russie salinoma ko loni yinno haalde hen ko wona ɗum kono jaari leydi Russie kame ballal payidingal e jokkodiral gongal hakkude leyɗele mabɓe ɗe ko fati e passeport malinaɓe eɗen gandi kan haala yaltino no fewi guila tan tekkere luuɓi hakkude laamu leydi Mali kame laamu leydi France tuma noon e mbuñaari tuma kadi e gueɗe ɗe pewani gonde nder ko jagorɗo toppitiɗo gueɗe caggal leydi mo leydi France kame européen kala woni Jean-Yves Le Drian kañum e ɓiyum biyeteɗo Thomas Le Drian caggal ko on tottono yo fewnu passeport uji leydi Mali kala ko wona ɗum ko noon tambiɓe losko leydi Mali kolliti nogas lewru juin hitande ujuna ɗiɗi nogas e ɗiɗi sanga 8h ko nden ɓe cohli haaldude oɗon ɓiɗɗo ngam ɗen gueɗe kala no jaruno ha joni koto leydi Mali keddorɗen wonande ansarul islam wal muslimina ɓe kolliti fiyande wannode nogas e jeeɗiɗi ha capantate goho lewru mars ɓe dañi teɓade goto e jeeyaɗo e groupe waknera ɗum ko hanki ɓe jaltini ɗuma ɗin konguɗi noon laamu leydi Mali haalanen haydara ko nin koɓe leydi Russie tawiteɓe leydi Mali ha hande ala taw ko kaali hen siftide noon fiyande wonnanto Moura ha ganduɗa espére loni ha hande dañani yettade toon gam loskude wargoji baɗɗi toon konin koɓe leydi Mali kolliti kañumen mbari ko ɓen joguitiɓe armeji kono kadi loni kame pelle goɗe darnide hagge innamade kala kollitino wona ɗum wara toon ko jamburu ena to Guinée Conakry Alpha Condé joɗodima ngol woni goo hanki o joɗodima e Ba Ousmane kame goɗɗo jaaɓe landa arc-en-ciel woni landa timtimol ɗum noon ɓe jooɗi koto disini to galle joom suudu makko landari toon ɓe dañi yewtidde ken wona waktuji 4 ko fate banggue gueɗe gurdam leydi ndi ngol woni goo guila tan 2 septembre hitande ujuna ɗiɗi e nogas e go o folla e lefol laamu Ousmane Bangoura ittama e golle muɗum kam tambino catal ko fate banggue prime enseignant ji jangguinoɓe e nder leydi ndi kala gam teskede mbuñaari e corruption kewɗo mo waɗi hen ko wala ɗum ko ɓen jangguinoɓe hande ne pimno wadde seppoji mumen e nder booli Conakry caggal nde ɓe eeri jinnaɓe ɓen sukaɓe janggoɓe kala nde keddito e galleji mumen ma en gartoy hen en keɓani taw ko laaɓi beele ɓe ceppi walla ala ɓe ceppani to Côte d'Ivoire trafic ko fate banggue cocaïne police fawi juuɗe mum kene wona tonuji ɗiɗi ɗin tonuji ɗi noon ko hakkude Abidjan e San Pedro nanga hen kene wona jarmum kopre jonde no fewi ɗum noon ko ñande nogas e goho lewru avril mbiyenayo ɓen tumaɓe ɗen gueɗe mbiyama teb o sahani tawi juuɗe gam ɓoyata ɓe dara yeeso procureur ƴettude visa ji mabɓe faade to kassoji nde tawno koko haɗa yeeyede to Côte d'Ivoire keddana ha joni jumaji taw ganduɗa ko tawetiɗe nder leydi ndi ardiɓe ɗin jumaji ardiɓe ko fate banggue dente islamique leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliti jamma leylatul qadri ɓe mawninta ɗum ko ñande alhamisa ne jofi aljuma ɗum noon ko 1443 fergo annabi sallallahu alayhi wa sallam ñande nogas e jeeɗiɗi ko nden jamma ɓe mawninta ɗum nder leydi ndi kala ɓe eeri ɓiɓɓe leydi ndi kala nde ndendinta ɓerɗe mumen beele kebbina julɗele e dow woji nde jaam toɓata ɓuura kadi tobde e nder leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara yimɓe kalde gandi cehilagal hakkude makko jafuɗon hakkude makko e hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron kanko Alassane Dramane Ouattara hanki noon o jaari kadi o weltanima on no fewi o duwanima ɗum ko fati banggue polgu ngu dañi
e yeeso Marie Le Pen to leydi Burkina Faso hanki tonne kadi ko janguji ɗiɗi mbaɗi e ñiiɓirde wonande koninkoɓe leydi ndi ha ganduɗa kene wona 15 koninke wasi en pittali men kene wona 13 gañi men taw ko janguji ɗiɗi mbaɗɗi e ñiiɓirdeji mabɓe nokku biyeteɗo Gaskinda e nokku biyeteɗo Papsi Menga ko toon ɗe gueɗe mbaɗi taw kadi ganduɗa kene wona 15 koninke hen jeenayo ko mintareɓe heddiɓe ko jamuren 13 gañima hen gañande musde no fewi kowona ɗum ko noon colonel Dambi Ba hooreji lendi o saaha mo gonden teskama guila ñande aljumande itti c'était office eji neli ɗum to leydi Mali to Assimi Goïta colonel on gaddiɗo leydi Mali gam kaldigal hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko fate banggue ɓeydude nden kay kisale haɓade wonande joguitiɓe armeji taweteɓe hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala Gana yidde mum hankkadi ni ko nde laaɓata ceer kerol hakkude mum e leydi Togo caggal fitinaji hoɗɓe toon ɓiɓɓe leyɗele ɗe e kala saaha ɗo ko leydam ɗo ko guesam mamam ɗum noon yo nattu kanko on général Kotiya o yillinoma toon to kerol to hakkude kerol less kame maritime kala ala en kala ko fecca wiya tan ko ɗo haaɗa ko noon yiddeɓe saaha mo gonɗen nde gueɗɗe kala ndewata lawol caggal finoɓe toon ɓe e kala saaha ko pelɓodire musɗe no fewi guyka pétrole taw koye site to Nigéria ɗum woni ko yiita e état Imo taw ganduɗa ko état Imo nokku biyeteɗo Abewze taw ganduɗa tawe nder état Imo ñande aljumande wujjannoɓe taw ganduɗa ko pétrole e suuɗayɗo ko kam fetti toon ha ganduɗa kene wona 900 neɗɗo mbasen pittali mumen Mohamed Buhari hoorejo leydi ndi neldi duwaw dendagal ɓesguji e jinnaɓe ɓen wasɓe en pittal men e jertinde yimɓe ndi ndentotoɗe gueɗe kadi wiide ɗe gueɗe yo mbaɗi hen loskoji jaajƴi no fewi to Cameroun Douala ɓiɗɗo leydi ndi fawama toon jungo taw kadi o jagguira kene fotta wonde 14 kilo taw ganduɗa ko kanŋe lengo ɗum woni ko nanguira itti ɗum koye min mo mbiyata kapma taw ganduɗa ɗum noon ko gollorgal leydi ndi hen wo itti ɗum wiya teb o saha mo tawi juuɗe laamu leydi ndi noon holliri kala hittande aɓe mbasa kene fotta wonde 12 milliards ko préji France CFA taw ko wujjeɓe kanŋe oɗon fannu to Soudan ko fitinaji mawɗi mbaɗi toon hanki hakkude leƴƴi kaɓi toon to Darfour ha ganduɗa kene fotta wonde 160 neɗɗo mbasi hen pittali men ɗum ko caggal leñol africaine mbiyetengol machalit nde yimɓe ɗiɗo mbara hen ɓenne kadi mbi ɗaccirta noon waɗi fitinaji noon nder ɗen fitinaji hakkude leñol africaine ɓaleɓe kame leñol woɗeɓe nottotoɓe arabeɓe waɗi haare musde no fewi ganduɗa kene wona 160 neɗɗo mbasin pittali men kono ɗo saaha jaam fuɗɗima artude toon Japon wasi nayeji mum moɓe jeeɓanno e kala saaha ɓurɗo naywude no fewi on noon o jibina ko hitande ujunere koye lewru janvier 2 janvier hitande ujunere e 1993 nden wo jibina to nokku biyeteɗo Fukuya kanko woni inde makko ko kan tanka o yaranno koye duuɓi 119 o wasi fittano makko ñande aljuma jawtuɗɗo henno ko subaka hannde o laamu leydi ndi yaltini ɗum to leydi France ñalawma hannde o hoorejo leydi ndi woni Emmanuel Macron hanki caggal nde ɓe jano sumgoji sanga 21h ko nden jencudi ndi yalti ha laaɓi kanko ɗo henna Emmanuel Macron o dañi polgu mangu no fewi kala temedere o dañi hen 58 piccala 8 ɗum woni ko dañi hen o fooli no fewi wonande ɗo henna biyeteɗo Marie Le Pen mo ganduɗa mo yaadi laabi ɗiɗi dawal ɗimmal hitande ujunaji ɗe 17 hitande ujunaji e nogas e ɗiɗi kala ɓe jaadi ha ko wiyete deuxiéme tour oɗo saaran haqqillaji mabɓe kala keeti koye sumgoji sarɗi yankoji holno jogori waade mbete kadi kanko ɗo henna Emmanuel Macron maw dañ kewendi ha gouvernement makko ɓuuri wawde ñibde walla ala ko wawi wonde kala ko ɗum woni koɓe gembonto ɗo saaha joni mo gonɗen guerre en Ukraine secrétaire général taw ganduɗa ko Nations Unies wondi Antonio Guterres waɗi jillu mum hannde nde tawe to Ankara lamorgo leydi Turquie taw kadi ganduɗa jaɓɓimo toon ko Recep Tayyip Erdogan so iwi toon mawo yaha to Moscou mawo yindire Vladimir Putin so iwi toon mawo yaha to Kiev mawo joɗoɗo e Zelensky gam yewtere holno jaam artirta hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗɗe kala Moscou erima dartingol jeygue subaka hannde o
ha ganduɗa ɓen gollotoɓe usine mariopol ha mbawa ittede hen kono noon ko wona ɗum ko teskama chef diplomatie amérique najo biyeteɗo antonio blinken yettima toon to kef hanki gam jodorade hoorejo leydi yewtidde mum ɓe poodi maɓe balliɓe balle ɓutte no feewi kono teskama hande fettande mawde ko fati banggue dépôt carburant pettuɗo woɗɗani keerol Ukraine kono haalaka so tawi koye nder leydi Russie walla koye nder leydi Ukraine yemmen robel mo utsi hande o jooɗiɓe jappere nde ɓe kolliti ɓe ɗacciti kene foto wonde 14 neɗɗo ɓen 14 neɗɗo noon ɓe ɗacciti ɓen 14 ne hen ɓiɗɗo Mauritannajo goto kamɓe kala ɓe mbaɗa koye avion militaire ɓe nawa ha hedde keerol hakkude leydi Yemen kam e Arabie Saoudite gam newnude wonande garangal yimɓe mabɓe e nder oɗon diwana musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettki malaki jaam yo jaam Allah hiraneno